assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraɓe am fulɓe min inde am Umaru Souley galejijo leddi cameroun mo woni ha America. Mi hofni on mi ƴami jamuji moɗon mi yeli on pat o yamɓe inchallahu ta'ala. To hande ɗo mi heɓi batal vaccine coronavirus ko ɓe mbiyata riga kafi be hawsare. To mi heɓi batal mai hande alhamdulillah, nda mi jotta mi warti mi jam wala hunde feere alhamdulillah wa shukru lillah. To ko mi wiyata kam sakiraɓe am useni mo Allah hokki pat heɓi laawol tufugo batal mai tufa faddago waade kam nde wala lekki nde faddatake, to amma ñaw hulete, ñaw jijojum kanjum hulete, torrojum ɓi adam kanjum hulete. To kanjum waɗi mo wi corona ɗo wala pat to hanko andi ngam ñaw kam Allah waddata ɗo, lekki mai ma Allah hokkata wato andal mai ha jeyaɓe makko ɓe o tagi hamɓe gaɗata lekki mai be bawɗe jomirawo, na lekki mai ñawnata, Allah o ñawdata. To hanka fewre bo wancore dow social media ɗo wato way ɓe gaɗi gam ɓe usta en, ɓe usta ɓale en. To ɓe usta en kay ɓe godi laabi ɗuɗɗi sakiraɓe no ɓe ustirta en hunde hoyde ma. To ɓe mbino ɓe usta en kam ɓe mbara en, to lekki ɓe dufata ha ndiyam jareten, ndiyam ɗan jareten. To ɓe dufani gari woori ko wuro mango woto haala timmi himɓe maaya, nana sey to ɓe tufi en ha ndiyam ɓe gaɗata je jareten. Ko ɗo ɗo kurori ndi sodeten, farine ɗo flawa je gareten biredi, hay ton to ɓe gaɗi lekki to haala timmi en soday mo woni ñamata, en soday ña ko marori nde ɓe kosoyta leyɗe yaasi ɓe dufa lekki may nder. Ton ɗo kan na on bilkare na, to ɓe mbi ɓe usta en kam sey to Allah jaɓi, en andi ɓe potayi wala ko ɓe poti ɓe gaɗa sey to Allah jaɓi. To amma wigo ɗo waɓe tara ɓe mbiya nini ɗe pat fewre on sakiraɓe an tufe. To a ñawi a yarama dofta ɓe waɗanima ndiyam, andi ko ɓe waɗata nder ndiyam may na a anda, nden a wiya ɓe waddi batal ɓe faddanoma, a wiya an a yiɗa no ɓe mbara yimɓe o ko waɓe haɗa e rewɓe daña feeɓe. To en gona ardiɓe ta en gona tokkuɓe. To mi yetti on jaafe bo barakallahu fikum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.